Nyoni efere goma moloti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moloti lenye bayaduma duare nyoni efere goma moloti lenye bayaduma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique wasiyyo biyeteɗo amada so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay Ɓataake bindaɗo mawnde goo wonande morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi Ɓataake men ko fate actualité ji khutba en ñaguima yafuya danden ɗeɓi nanguede seeɗen tawno eɗen gandi oɗo saaha wona koye saaha mabboji khutba men hande artata musidɓe tedduɓe tinnoɗen e sukaɓe men no moƴƴi nde tawno sukaɓe kamɓe gontata mawɓe janggo janguinen ɓe kala sifa moƴƴere janguinen ɓe wawde haalde nde tawno hande wonko tampini yimɓeɓe to banggue haala a yiyen neɗɗo ne haala omo haala e neɗɗo o acca ko foti haalde ko o haala goɗɗum ha jibina goɗɗum addi ɗum noon ko ɗemgal wownede yo haal kala ko wela janguinen sukaɓe ɗemgal foti ko haalde ɗum fotani haalde ɗum foti ko gonɗude foti ko fawade ɗo ko wawi wonde foof noon so yiɗi gona politicien so yiɗi mbasa wonde politicien ko jiɗɗa fof gona sa jooɗima e hakkude yimɓe fof ne taarima ene anda an ka jalniɗo no yimɓe jalirta ni so ɓooyi kewɗa tan ko tatade naata e goɗɗum janguinen sukaɓe wawde haalde janguinen sukaɓe andude ko haalata janguinen sukaɓe andude kadi ɗo haaɗata janguinen sukaɓe e andude mo haaldata kono nde tawno hande en gudditi demude kala jiya mawɓe ene kaala ko beela e yeeso sukaɓe ha sukaɓe daña cuusal wawde haalde ko beela e yeeso mawɓe tawno en guitti keeri ha laaɓi en mbi gonɗen koye démocratie men wona gollade wona wallodirde wona nafodirde wona suurodirde wona nafgodirde démocratie men enen ko suurtodirde e aybodirde e yennodirde e yeddodirde e bonodirde mbiyen gonɗen koye démocratie ɗo ko bone mawɗo woni ɗo koye nden toɓɓere jiɗɗen nayade kono haade ɗum en mbino eɗen jiiɗi wadde association goto ko fate banggue almuɓe eɗen keeɓi noon kabaru musɗo en no feewi taw yaltini kabaru o ko lobs joal ko cukalel almudo baydayel gotel jaarowo walla bayda goto jaarowo e duuɓi 11 jetteteɗo gayi kan woni piyaɗo to banggue ceerno mum ha wasi fittande mum ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru walla lewru maydu hanki ndu nogas e nayyi juin subaka sanga 8h bamum suko woni biyeteɗo papa Abibou Gaye yeehi yilloyade ɓiyum nde o ari o tawi ko ɓiɗɗo woni tuuta ko dartotako ɓiɗɗo o ne jogui feefa ngabbuɗo ha ɓurti ɗon wo rondi ɓiɗɗo o ngam safroyde ɗum nde yettoto taw ɓiɗɗo wasi fittande mum
to Thiès. Caggal mum noon nde gendarme ɓe jeehi to daara oɗon ceernajo Joal tawi toon ken abboye 11 almudo ene fiya ha guri men ɓorti hayyade mbawa. Kanko on ceernajo jangguinowo on Qur'ana walla jangguinowo ngal duɗal biyeteɗo Mouhamed Wahabo Diop hanki ɓendina to parquet mo Mbour o waali jammo gadiɗo kaso. Ko enen fof ken almuɓe en goni maddaji en goni falqaji en goni baydaji ko eɗen gandi piggal wawnata almudo windande mum. Piggal wawnata almudo windande mum jiiɓata ko haqille almudo. Mbiɗa sikki en gare aduna hankadi ni mo ganduɗa jangguinowo foti ko hutorade pinal no wurdirta e almuɓe muɗum. Communication kaldigal hol systéme mo jogotoɗa ha jogoɗa mbelema jogoɗa konguɗi jogoɗa kone weltina hakkude ma e almuɓe ma ko wona piggal. Sabu piggal nehata piggal wawnata neɗɗo so hulima o hulima o watata hankadi ni kono kangaɗo yeeso ma ni. Aɗiye woni almuɓe ne jaaha ha mbayno beftaɓe to banggue haqqillaji ngam hulde ceerno ko piyowo goto piggal musgal fiyata. Somo fiya o ɓernat o mettina o finna o wasa jogade contrôle ɗo fiyata. So heeɓi koye hoore o fiyat, so heeɓi koye reedu o fiyat, so heeɓi koye wirgo o fiyat, so welama o fettat, so welama o boxoto, no wela fo o waɗanmo, so welama o dasamo taw ko mettama ko heeɓi mum ten o watta noon ɓiyiko. A meeɗa nande jangguinowo wari ɓiyum meeɗa wadde. Jangguinowo kalde fi ha maayi fiyata ko ɓi janano. Ayi en kaldat gonga tan wona gonga ko guesa Allah so yonti en kalat. Enen pop en goni maddaji en goni falqaji en goni baydaji en goni sanɗaji enen fof en goni ɗum. Kono noon en jetti wonno ko jangguinowo holno foti waade, jangguinowo Qur'ana holno foti siforade. Mbete ko moni kala foti jangguinde Qur'ana. Hol poɗɗo wonde jangguinowo Qur'ana, hol yo poɗɗo wonde bamum ɓe sukaɓe addaɓe e jeese mum, hol yo poɗɗo wonde nehowo jangguinowo moƴƴinowo beltinowo pewnowo ɓeɗe sukaɓe addaɓe yeeso ma. Holi an poɗɗo rokkude ɓeɗe sukaɓe haqqille moƴƴo, holi an poɗɗo ɓattade ɓeɗe sukaɓe kokkaɓe cuusal e coftal e pellital, jangguinaɓe wawde haalde, jangguinaɓe wonde yimɓe suusɓe, jangguinaɓe wonɓe yimɓe hatanteɓe haralleɓe, jangguinaɓe sellude ɗemgal, jangguinaɓe wonɓe siwlisde, wonɓe kadi kalmoɓe darɗi yoɓe paɗɗu yoɓe koolo yoɓe cuus. Neɗɗo so yalte duɗal ma kala ɗo dari yo ande kono eɗen gandi piggal ñawdata ɗum. Heewi hande wonduɓe becce ko fiyenoɓe becce, heewi wonduɓe koye ko fiyenoɓe koye, heewi jogiiɓe ñabbuji goɗɗi ko fiyenoɓe hen. Piggal koko abbitto, piggal ne boni ceer, piggal ne boni. Gandirta piggal ne boni, gandirta piggal ne boni ko ñande naatɗa an piyowo e juuɗe fiyoɓe, juuɗe fiyoɓe. Aɗa andi neɗɗo ne waɗe beynel, ne waɗe hoddu bula, ne waɗe turbunnel, ɗe piile kala jiyama. Neɗɗo waɗe beynel ɓe nangato ɓe nangaga joomum ne ɓoora fiye. Oɗon gandi ngal piggal ne Gabon en, oɗon gandi ɗum. Peesi Gabon kala moɓe piino naftani e nder yimɓe meɗen. Ɓe nanguma sababu nde carte séjour walla wonko tumeɗa
walla wonko takkeɗa kala moɓe piino naftani a wawa joɗade jonde junde a wawa yaadu jundu a wawa nangude taare ala fof mbaɗa wonde ko noon ne piggal cukalel wayi suka kala nde piiɗamo e teppe e koyɗe piiɗamo ha ɓandu ndu boni kalde o mawni abbittomo ɗum waɗi hannde ade jeeyo rafiji kewɗe nder rendo men eɗen nehiran ɗen ko piile neɗɗo jiya neɗɗo hula neɗɗo ha ɗeɓa nadde leydi o hula neɗɗo hawronko siwlisde o hula neɗɗo hawronko janngude o hula neɗɗo hawronko fewde o hula neɗɗo hawronko haalde ko ɗum jangguinɗen enen sukaɓe sa huli neɗɗo kala ko mbawɗa yahat gandirta ɗum joni so hunde iwri caggal ma guirmama huuli walla yi hunde ni tan a huuli kala cefol walla kala moccol walla kala aya mo joguinɗa aɗiɗi janngude a yejjitat kalde kulɗa ha ɓurti ko ɓurɗa wawde ko ɗum jejjitta jiya hunde no hulɓini jiiɗa molorade Allah e molorde Allah ɗe joguiɗa ɗi ko ɗum gadorɗa yejjidde neɗɗo ne sa hulɓinimo hoorema haw hulima o wiyata kono beftaɗo ni o nattata ko wonde neɗɗo o nattata ko wawde ko jannguno ko jangguinoɗama ko o nattata wawde ɗum heddode fiyamo kelle haqqillaji omo ɓeydo wemde omo ɓeydo uddade omo ɓeydo ɗanade mbara hen jomum daña hen bone kaddi gurdam ma ko mbawɗa qur'ana ko janggata ko wonta zéro saabu a wari neɗɗo a wari julɗo aɗa jangga qur'ana o on barɗo neɗɗo e tayaɗe holko woni jebdi makko jahannama an barɗo neɗɗo e tayaɗe holko woni jebdima jahannama teni a warimo teni aɗa andi ko Allah wi ko sa warimo e tayaɗe teni mbarɗama koye tayaɗe mbarɗama koye welama fittanduma mbarɗama koye negdema mbarɗamo teni a rokkanimo ka aɗa wardamo teni a warimo joni noon bindima ɗi holko ñawma a nanggama a sokama kaso sa yaltoyi ko Allah ñawanma koko woni ɗum noon yo Allah rokken ardinde haqqillaji men ɗi enen kaali haqqille Allah haali qur'ana kalde o haali ko ya ulil albab e hemon jomen hakkillaji en haqqille wona mere Allah rokkiri en ɗum neɗɗo foof yo uddide haqqille mum neɗɗo fof so udditi haqqille mum ha yaaji ma waw gurdigo aduna gurda e almuɓe ma almuma gurda e ma gurda e jinnaɓe ma jinnaɓe ma gurda e ma gurda e ɓesgu ma ɓesgu ma wurda e ma gurda e suddima suddima gurda e ma gurda e rendo ma wurda e ma gurda e moni kala wurda e ma ɗum ko haqqille e ɓernde gollata ɗum wona gandal wona dergo ɗum ko a yaññal haqqille ma e ɓernde ma paama aduna o ganda ko kalata ganda ɓe kaldata ganda no gollirta c'est tout ni foti ɗum noon eɗen gandi so en mbiyeɗe mbaɗa association wallude almuɓe eɗen jiiya kadi ngal ɗo gueɗal ne waɗi joni ko hunde nde poɗɗen haalde saabu ko hunde musde musibitede gartaten koye hutba ɓuuri bonde aduna foof ko umminde fitina an jogoɗo hutbinde hande hutba waɗoɓe fitina ɓe nana jeesema jooɗi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wonko haale koddigal nelaɗo Allah sallallahu sallam wonko haale koddigal tene koddiɗoma kala ko settema ko ɗum woni ko nanguete tene hande yimɓe kala ko hodduɓe adi appartement goto walla immeuble goto ken wona temedere neɗɗo nana hooɗi hen neɗɗo goto daro wiya nangue ken wona 30 minutes capantati minutes kongue booluji tene gallogo yimɓe ko hodduɓe yimɓeɓe ko hodduɓe jippoɗe e nokkuji dendaɗi kongue hen booluji dokka on autorisation tena a jeeya leydi a jeeya leegal a jeeya bedda a jeeya galleji ɗi yimɓe ko luuɓe galleji ɓe yimɓe kala ko hodduɓe dokka on autorisation an hoɗe galle ma an tan goto hay goto wattama dérangé an dokkuɗo autorisation kongue booluji
konge barmeji aɗana galle ma an goto ala koɗɗo dow ma ala koɗɗo less ma ala koɗɗo sawdu ma sa uddi weeruji ma fof ananta kuluñ kuluñ ananta haydara wattama dérangé haydara ala ko waɗanma dérangé dokka autorisation yo yimɓe kongu booluji lora leydi fof lora yimɓe kala lora mo sellani ne wonno ɗon lora neɗɗo mo yiɗa nande birwe gonduɗo e hoore musande lora birdannoɗo lora juulannoɗo lora goɗɗo teni gadda fitina par ce que minen kala kodde galle min mi yiɗa bool hongue e galle mo konmi o no yiɗi hongude bool an adde fitina e nder galle o almameɓe kalde e mabɓe aɓena e nder jumaji aɓena jooɗi jeese moon aɓena jooɗi jeese moon a puttini guite aɓe puttini moon guite onon almameɓe hande aɓe ɗaminima on hutbin kalneɓe ɗum so neɗɗo wone galle mum kañum gooto wi on mi rokki mon autorisation konge booluji mon konge tasaji mon konge marmetaji mon ten onon koɗɗon koye luwas kon hoddaɓe ɓe goni ko université won hoɗɓe toon wonɓe jiiɗa tasaji won yiɗɓe tasaji won wonɓe nder immeuble uji appartement ji ne mbayno leydi ɓe jiiɗa ɓe ne jiiɗi so tawi hongama wona fitina ummina ɗon yiɗɓe ɓe nana konga ɓe jiiɗa ɓe kongani so ɓe mettodiri so konngugol ngol juuti ɓe jalta mbiya deƴƴine ɓe mbi min deƴƴinani ɓe nangodira ɓe kaɓa so wargo waɗi hen hol jeyɗo responsable ko an jamirɗo taw an ɗo koɗɗaɗa hoddani hay goto ten a hongata e sara ɓiye ɗaniɗo o a hongata e sara ngel ɗo bebbeyel jibinaguel joni joni nana leline ɗani booluji fof konge joom girñito heddone wullane luuka yummum ne mayde hen taw ko an jeeyi on responsable kalneɓe ɗum kamɓe hongoɓe aɓena jeese moon kalneɓe ɗum neɗɗo ene foti jogade méthode mo wawi habtorade walla no wawi hollirde metti mum taw wona addude fitina yimɓe mi haalani yamirde nde kalmi koɓe jamirɗaɓe ɓe ko hongoɓe kamɓe koɓe hoddaɓe noɓe kongirtaniɓe ɓe koddiɓe so jiiɗaɓe kaɓat soɓe kaaɓi fitina ari ko an addi fitina o ɗum ko hunde nde ɓe poti nannede kamɓe hongoɓe e kamɓe kongataɓe kala ɓe ne jooɗi yeeso juma yoɓe nan ɗum janggo so wiyama kongue ɓe ganda ha min noon deke somi hongi mami lor koddiɗam o mami lor o saabu o sellani omo jogui ñiiɗi musanɗe walla hoore nde ne muusa walla won tigguyel jibinaɗon walla won nayejo woni ɗo walla won juulowo walla won birdowo mi lorata koddiɗam koye mi hongata ni foti so wonti ko seppo jaam yamo ala caɗele ala fitina ala helde mboɗo wawi yentoyde hen mi seppa mbo jogui nden fodde kono hongude nde ala koye so wonti ko gaare kawren ladde en lorata hay goto kongen toon ha wuula jeehe musidɓe tedduɓe en gaare nokku hankadi ni yimɓeɓe gonti ko ɓuuri hewde huuloɓe haalde gonga ha tentirto banggue naafigagal saabu en jiyande ko wayno leydi Sénégal kala ko mbaɗɗa won mbaɗomo défendre jiya woni sernaɓe walla woni yimɓe walla woni politicien ji fodɓe haalde gonga mbiye aɓe jogui droit par ce que ɗum ko aɓe jogui droit wadde défendre ko défendre mabɓe ɓayde ɓe kalama seppude yoɓe kongo aɓe jogui on droit an biɗo noon koɗɗa koye galle ma hoddani hay goto an biɗo noon a hoddani hay goto koɗɗa koye galle ma hoɗɓe luwas ne tegodiri ɓe ɓe konga ɓe kongata ar hoɗɗon ƴeewa so tawi ma weele il faut yimɓeɓe ɓe ganda ko wiyete savoir vivre démocratie arani ko tubakoɓe fewnuɓe luwaji jaɓɓani luwa ko luwa sa yari café a gayni a weddima koppuyel bedda luwa ko nanganma enen ngala ɗum a yaran beddoɗa nanga mbus jara beddoɗa nanga hormere makka beddoɗa nanga gelleje beddoɗa nanga madda beddoɗa cirƴa e bedda kaktoɗa e bedda tuuta e bedda ngara e dow bolol mbaɗa désordre on so rokkama démocratie no wayata en mbawa jogade démocratie men ko bone démocratie men wona gollade démocratie men wona ndema démocratie men wona yaltinde men e heege démocratie wona goɗɗum démocratie men ko ƴattodirde neɗɗo waɗa ko boni wiye ko démocratie neɗɗo ƴatto neɗɗo wiye ko démocratie neɗɗo heela boutique neɗɗo wiye ko démocratie
neɗɗo tooña koddi ɗum wiye ko démocratie neɗɗo ƴattoɗo ceernajo mawɗo wiye ko démocratie subhanallah ko o démocrate eɗen jogui probléme goto africain kala ko waɗi copier waɗa copier koko boni watta copier ko moƴƴi démocratie mo mbaɗɗen copier ko démocratie bonɗo démocratie wiide ɓiyum debbo a jogui liberté ɓiɗɗo debbo ne jogui liberté yo wat ko weela lo suudu ma yeey hoorema aɗa ƴeew carte ɓiɗɗo gorko aɗa jogui droit wat ko jiɗɗa wat ko beeleɗa démocratie meɗen sa ƴeewi ko bone ɓolo taw to banggue tubakoɓe to wona o démocratie ɓe jogui ko démocratie loi toon ko démocratie woni démocratie fof wonka suusa wiide neɗɗo wonka suusa wadde neɗɗo wonka suusa haalde neɗɗo a suusa ƴettade neɗɗo a suusa wujjude neɗɗo a suusa wadde ko fewani sa waɗi tan loi nangguma en jii Sarkozy Nicolas Sarkozy ko lamɗo leydi France nde acci waɗama va-et-vient to banggue tribunal en jii Jacques Chirac ko hono noon François Fillon ko hono noon woɗɓe e woɗɓe ko démocratie to mabɓe ko loi en jiiɗo hen neɗɗo mawɗo nder États-Unis d'Amérique joom martaba towɗo nde tumaɗo to banggue violence sexuelle no foti o taƴana kaso firti ko kamɓe démocratie mabɓe fawi koye loi enen démocratie men ala loi kala ko mbaɗɗen e bonande mi asɗo seeɗa oɗo henno suka gorko barnoɗo henno suka debbo gam yidde dañi haalis ko innir ɓiyum en nani ñande inde nde ñande dimanche inde ɓiɗɗo nde won ñeeño mabɓe goto dari wi pourquoi ɓe ɗaccanimo wari wo tawtora inde nde on foti tawtorede inde nde ko inde ɓiyiko kala ko mbaɗɗa e bone won mbaɗomo défendre nder leydi Sénégal kala bone mo mbawɗa wadde won mbaɗomo défendre en jiyoɗo hen jimowo galleji diine mbakkinajo kañum e hoore mum irli e yeeso police wi anda koko dabra anda ko holɗum ko kañum wondata cukalon goron fedde mbakkinaɓe jinnamaɓe daari mbi wona gonga o watta ɗum kala ko mbaɗɗa e bone won dartoɓe mbanma défendre mbima a waɗani wi a waɗani jokken golle men janggo goɗɗo waɗa min mbaɗani neɗɗo waɗe viol nawi tribunal yimɓe daro mbiya o yahata teno o yahata ɗum woni démocratie min ɗum noon so tawi wayini holto haala heeɗe en goni fodɗe haalde yimɓe keɗo toɓe goni eɓe kaala gandi ko sérié wi gandi ko qur'ana wi gandi ko hadis wi aɓe gandi ko gonga wi kono nde tawno hande ko ɓuuri hewde kunuɗe men cokkirama biyeji haalis e mbasiŋaji joɗɗi otoji joɗɗi salon ŋaji pewnaɗi ha yooɗi eɗen neemi eɗen ñaama eɗen jara eɗen neemi en ngala probléme en galda probléme e laamu en galda probléme e citoyen donc firti ko ɗemɗe men en nanata hen kala mbaɗɗen recevoir nawi ɗum nder suudu ngunu jalten kaari ka yeehi hande ceerno kaari yalti gasi hay média goto anda koɓe kaldi leydi yaratani leydi fewirtani leydi moƴƴirtani leydi ndi woni koye yaade koni mahandi ha yooɗi hande laabi mbaɗama ha yooɗi galleji mahama ha jooɗi auto joɗɗi no goodi kono so en ndenaki ko enen bonni ɗum juuɗe men yeru ko holɗum Beyrouth ndaare Beyrouth Liban kono Sénégal wayni wano Beyrouth wonno koye gollede waɗa essencerie uji waɗa pont uji waɗa laabi yonna ha yooɗi ɓe gaddi démocratie hande no mbiyeten démocratie Sénégal ni leydi ndi bewi addi caɗele addi fitinaji ha waɗi guerre civile e nder leydi ndi dewol libaneji fof dogi jalti leydi ndi ɓe payi Sénégal ɓe payi Côte d'Ivoire ɓe payi Gabon ɓe cari ɓe payi Europe ha hande liba fewtani leydi ne yaha ha yimɓe mum mbewa ko beela ñamata ko beela jarata ko beela kalata no beela ñaƴirta bewre nde bewa ha bewa Allah adda mabɓe ko fewani oɗon gandi ɗum nane Qur'ana yanoɓe ha mbewi kala Allah halki ɗumen bewre nana nanga en ha bewen e ɗemɗe bewen e comportement bewen e kotki bewen e gonka Allah halka en ni tan foti ɗum noon haade men yettade ɗon haala heeɗe en kaale yimɓe keɗo mbaɗe kuule mon celluɗe anduɓe mawɓe eɓe jooɗoto galleji diine mawɗi ne goodi
leydi ndi ko galleji diine mawɗi haala heɗen yo wi hande ɓe jooɗodima kamɓe fof oɗo khalifa nani o khalifa nani kamɓe fof ɓe potte nokku ɓe jooɗima holko nafata leydi ndi khalifaɓe diine isa iyankoɓe khalifaɓe diine l'islam koɓe neɗɗo goto yoɓe jooɗoɗo kamɓe fof ɓe jooɗo taw wona porte parole kamɓe yoɓe jooɗoɗo ɓe diwani ɗum soɓe jooɗodima leydi ndi ari ha ɗo holko kaldeten mabɓe soɓe kaali nanete tene heɗete tene jaɓete yo Allah rokku men nande e famde naftorade so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake actualité men carika khutba musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallanen musibam tedduɓe lenanuma toɗɗe bata o siñi weltare hawo muga dullare ñooñi e fero